بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. درر بجولب إن شيدا إن ننجك درس جميل دي بطلدين pedo tirande be lewru ndudo barkanteru teddudu wiete lewru sumay en puddino ha maru darseje gewtanande al amsalu fil qur'an al karim balni di allah shenido subhanahu wa ta'ala uwaddidum ofidum ha der al qur'an en gewtino ha darsere salinde ko wiete bandi ko nufa be majum e dume wiyete nufayeji di Allah ceni nuforto be waddugo baldi ha der alquran e dume baldi man di gewtanta baldi gardi ha der alquran man ha darsere meden hande to Allah ceni de subhanahu wa ta'ala umui en puddan yewtango baldi di Allah ceni do waddi ha der alquran baldol gol gewtanten hande dum baldol gol Allah ceni do subhanahu wa ta'ala o fidum ha der sura ol teddugol bietengol suratul baqara en jangan aya je majum pisten ko aya je man de chawi be baldol man kongol sawi e dum be Allah ceni do fiyani baldol majum e dum darse je de paydo to den ha baldol man insha Allah ta'ala Allah ceni do wi ha der deftere ma ko teddunde masaluhum ka masali alladhi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun summun bukmun 'umyun fahum la yarji'un أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير در راب جول بلولم بلند دي الله شنيدو فياني يبرن در جبهيم بهادو دونيا دو ويتيبه المنافقون nafiki en suudo be keferaku be sharru be geddu Allah ceni do ha der berde mabbe be bangina ko wiyete silama ha do demde mabbe amma yeso pisten ko woni der ballidido en lorto ha ayaje artude ayaje de do man daren sifaji di Allah ceni do sifori nafiki en majum hidde ko ngaren pisten ko woni ha der ayaje de janguden man aya je artude de do man Allah ceni do yewtani en sifaji nafiki en ha maje Allah ceni do wi yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun nafiki en dum be aja kambe man be don esta Allah ceni do enon be aja bo be don esta mu'mini en amma bo be anda ko e mabbe be estata amma be pintanta dum Allah fi qulubihim maradun wanihan der berde mabbe ko wiete nyaw fazadahumullahu marada Allah cheido besdi be nyaw kadi bo nyawgu berde ban be nyawji goddi fere hado duniya do Allah wi walahum adhabun alim wani be yangada nauna ka hal akhirabo bima kanu yakzibuna be kobelatti be pewnata der sifaji mabbe Allah cheni do wi wa idha qila lahum la tufsidu fil ard
to wi'ama ɓe ta bonnite ha dow lesdi ɗo ta ngaɗe bononda. Qalu ɓe mbiya innama nahnu muslihun, sike minin kam min mo'inoɓe. Ɓe aaƴa kamɓe man ɓe wo'inoɓe ha dow lesdi alhaali bo ɓe pewan, ngam Allah wi ala innahum humul mufsiduna walakin la yashurun. Nane paame naafiki en kamɓe wi'ete wonnitoɓe ha dow lesdi ɗo, amma alhaali kamɓe man ma ɓe annda ɓe ɗon bonnita majum, ɓe matata ɗum. Nder sifaaji maɓɓe Allah ceniɗo wi wa ida qiila lahum aaminu kama aamana annas, to wi'ama ɓe nuɗɗine bana yimɓe nuɗɗini le, qaalu ɓe mbiya a nu'minu ilika, min nuɗɗinan kama aamana sufaha, bana joha en nuɗɗinina ɓe cifo muumini en ɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallama ɓe sifa kaaɗo nyidduka. Kanka kan wi'ete sifa johaare, ɓe jofta ɗum do annabijo ɓe muumini en. Allah cenɗo wi ala innahum humu sufaha, nane paame kamɓe ɓen wi'ete joha en kam, walakin la ya'lamuna, sike kamɓe man ɓe annda. Nder sifaaji maɓɓe Allah cenɗo wi wa ida laqu alladina amanu, to ɓe kawri be muumini en, nuɗɗinɓe Allah ceniɗo, nuɗɗinɓe annabijo, nuɗɗinɓe birniɗi fuu, qaalu ɓe mbiya amanna, wallahi min nuɗɗini, min ɗon gondi be mon, min ɗon gondi be annabijo, min ɗon gondi be diina silama. Amma Allah wi wa ida khalau ila shayatinihim, to ɓe ɓeɗake ɓe ndilli ha sheytanuji maɓɓe ɗi ɓe gondi be muɗum, ɓe mbiya qaalu inna ma'akum, min sike be mon min gondi dey, innama nahnu mustahzi'un, sike minin ka annabijo, ɓe tokkiɓe annabijo kam min ŋancan ɗum noon, amma haqiqa kam ɓe moɗon min gondi. Ɗo wiyete haal naafiki en ko mbinoɗen naane, ɓe cuuɗa keferaku ɓe ngeddu Allah ceniɗo ha nder ɓerɗe maɓɓe, ɓe mbangitinoro ɓe silama ha dow ɗemɗe maɓɓe, ɓe cuuɗa ɗum ha nder ɓerɗe kalluɗum kam, ɗemɗe bo mbolwa ko wiyete boɗɗum, ɗemɗe njaadata ɓe ko ɓernde wondi. Ɓeɗo naafiki en ɗo nde Allah ceniɗo yewti sifaaji maɓɓe banni ha suratul baqara, Allah fiyani ɓe bandol kadi. Ɗo wiyete ko marɗen haaji ha jottoɗen jonta, amma hidde manginen bandol man sey ngewtanen ayaje ko arti bandol man ha keɓen paamen ayaje balli man ɗo ɓe ayaje ɗe ɗe peɗotiri, keɓen paamen ɗum ɓe Allah wolwanta. Ha toye keptuɗen ɗum naafiki en, Allah fiyani bandol ha ɗo ɓe lortago ha ayaje artuɗe, kanjum waɗi ngadduɗen ayaje majum janguɗen ɗe ɓe ko yaawi. Allah ceniɗo wi masaluhum, misalu maɓɓe naafiki en ɗo bandol maɓɓe no ɓe nga'i ka masali alladhi istawqada naran, bana misalu ɓi adama kuɓɓuɗo yiite yahi ha tana muɗum huɓɓi yiite, oɗon no yaha nder nyibre o mari haaje kanko man o yaha o huɓɓa yiite ha tana maako ngam o yobno, o ɗaɓɓita jeyngol ha nder nyibre majum. Allah ceniɗo falamma adaat ma hawlahu, nde yiite gonge yeyni ha guttuli seraji oɗo man nder nyibre go, dhahaba allahu binurihim, Allah ceniɗo dillidi be annora maɓɓe, watarakahum, Allah acciɓe fi dhulumatin, ha nder nyiɓe, la yubsiruna, ɓe ngi'ata. Allah ceniɗo ɗo ɗum bandol o fi, o wi misalu naafiki en, bana misalu goɗɗo ni oɗon yaha nder nyibre o ɓillori be nyibre majum, nden o mari haaje o ɗaɓɓita yiite ha tana maako ngam o yaynoro be yiite man, o yi'a ha o yaata. O yahi tana maako hokki mo o huɓɓi yiite go, o fuɗɗi oɗon yayno, nyibre go dillini ha o tabitini oɗon yahaɗi kadi bo. Allah ceniɗo yofti jarri boore muɗum dow yiite go, nden yiite man ge nyifi o warti oɗon yaha nder nyibre man bana naane. To banni naafiki en nga'i yiite nge Allah ceniɗo wolwani ha ɗo ballol ngol o fiɗo, o nandidini ɗum be annoraka naafiki en ngarata koƴa ha annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, annoraka wahyu, ayaje jippotoɗe ɗo annabijo, annoraka diina islama, annoraka imanaku, annoraka tawhidi. To ɓe ngari ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ummono diga nder nyiɓe maɓɓe ɗe nyiɓe ɗe keferaku, nyiɓe ɗe shirku, bana goɗɗo jahanɗo nder nyibre. To ɓe ngari ha annabijo ɓe nani ayaji Allah ceniɗo, ɓe nani boliɗe annabijo, misalu maɓɓe bana goɗɗo koynoɗo yiite ha tana mum go, nden annora go ka yayno ha maɓɓe. To ɓe ngari ɓe lortanake keferaku maɓɓe be shirkuji maɓɓe ɗi ɓe ngaɗata, nden annora diina islama be ayaji Allah ceniɗo ɓe nananno ha annabijo,
banginande imana ko be tawhidigo annora man wirnoro be bana yite nyifrata goddo nasunodo ha der nyibrego to banni Allah cheni do fi balnol hado onandi dini nafiki en man hado be goddo on jahando der nyibre nyibre onu fi hado dum kefera ku ngobe gonno do mum nyibre onu fi hado dum shirku ngabe gonno do mum to de shirku man nasti der mabbe be maran haji annora kadin kanju wiyete bara goddo go yata dabbita yite ha tana mudum kambe bo be dilla ha nabijo sallallahu alayhi wa sallam annora yite nge goddo man hojata ha tana mudum ha yainoro goddo bo annora kabe ko ata ha nabijo sallallahu alayhi wa sallam aya je de benanata bana goddo odo nde o heyo hebo yite o fuddi o do yaino yite nge nyifi o naftoraki be mare o lor mage o lorti ha nder nyibre bananane banni nafiki en bo ngai banano be narrata ayaji Allah shenido annora kabe ko ata ha annabijo ha tokkotirgo be annabijo somnotirgo be annabijo somnotirgo be mu'minin amma to be ngarti ya kefera kuma be ni annora go kawirno to dum bandol mi tammi gol famama Allah shenido wi mathaluhum misalu mabbe ka mathalil ladhi istawqada naran bana misalu bi adama kubudo yite falamma adaa'at ma hawla wakati de yite man ge yainani mo gal seraji ma ko haw yata man dhahaba allah bi nurihim alla chenido dillidi be annoraji mabbe watarakahum wacce be fi dhulumatin ha der nyibe la yufsiruna be ngiata alla sifi be oyi summun kambe wan be latti be faadube be nanata annora ayaji alla chenido jottata ko ha der noppi mabbe sakko ma be nana dum be kutinira dum noppi man gam dido chukki Allah wi bukmun be latti kambe man be moktube be bolwata bolide lattide pandide umyun be latti bo be wumbe nafiki en gite mabbe ngiata annora ma sakko kutinira annora dina majum gam basiraji mabbe mabbama fahum la yarji'una kambe man be lortata ko be ngartana dina be lortata ko be ngartana islama be ngartana imana ku be ngartana ayaji Allah chenido be ngartana hadiseji annabijo dume wadi ngam gite mabbe mbumi noppi mabbe paadi kundude mabbe kanum man mokdi dum pat kan jumdum yi anno annora dum nanano annora dum pat dum mabbama be dume kadi be lortoto be ngartana dina wala be lortoto be ngartana dina ngam gedde mabbe ngari chukki annoraji di man kam fu warti kambe be ngiata gonga ma sakko be tokko gonga ha jonta Allah cendo rofiya bandi majum Allah cheni do wi aw ka sayyibin walla bo bana jiyende derotonde misalu mabbe fayin derotonde minas samaa'i diga dow ndiyam to don toba dum Allah cheni do wi fihi woni ha der jiyende man do dhulumatu nyibe wara'dun e diggali wa barqun e majje yaj'aluna bidun gada asabi'ahum koli mabbe fi adhanihim ha der noppi mabbe nabi adama to ndiyam kanum man yofake to diggali chati do mako pelmari chati enon majje chati do hakke hultorgo mako kanjum man ta dum torramo do o hocha koli mako o lowa der noppi mako ngambo fi adhanihim ha der noppi mabbe minas sawa'iqi pelmari hadhara almaut ngam renta go wade wallahu alla chenido muhitun o pilitido bil kafirina ha ko heferbe kanum en man kuwata alla chendo do fiya baldon man ha jonta o yakadul barqu ma yaman de kanje man de nesi yakhtafu absarahum no embifto gidde mabbe hakke satugo majje majje dum to de chati do yake fere bi adama onuma bana majje man de ko an gite mako samde dillida kullama adaa lahum kalande majje man kanje man de jayinani be alarde jiende kanum man to rotto bakam alla cheni do yinde wadan nokkure nyibba amma to nokkure man de nyibbi be enda malla cheni do yake fere to majje man de cheko yi jayingol wada kala de jayingol man wadi kam futawa himbe man mashaw fihi be jaha der jayingol go wa idha azlama alaihim to dum lortake dum nyibboy dow mabbe kadi bo qamu be daro na wala no be jara der nyibre walau sha Allah to wondo Allah chenido o muyi la zahaba bi sam'ihim o dillidan be nande mabbe o hoshanan de mabbe warta be nanata wa absarihim e gidde mabbe warta be ngiata inna Allah Allah chenido ala kulli shay'in do kala hu ne fu qadirun o timma bawdejo
do bo bandol didabol de Allah cini do fi bandol aranol onandi dini nafiki en man do be bi adama jahando tefo ya yite ha yainoro be yite man tokko der nyibre bako pisuden bandol didabol bo onandi dini nafiki en man be goddo on gondo der iyende wala bodon ha nokkure iyende kayre man do de yofake eto ndiyam yofake bo kuje de Allah cini do sifi limti man do kanje den gonata der ndiyam nyibe ngonan no kure man de nyiban enon diggali ngonan pelmali ngonan majje bo ngonan larle bi adama to ndiyam yofake diggali do ngada majje do ngada ka hultoran hultorgo mako ngam hulgo wade man do ta dum jippo dum torra modo o hoce koli mako o sukka ha der noppi mako ngam ta o hedo dum masa ko kanjum man do dum torra mo bannina afiki en bo ngai diggali be pelmali Allah cino nufoto haɗo ɗum ayaji Al-Qur'an jippotoɗe dow nafikien Allah nandidini ayaji Al-Qur'an kalti Al-Qur'an jippinta umroji Al-Qur'an kale Al-Qur'an Al-Qur'an man wazoɓe satugo ayaji Al-Qur'an man be kale maji be curgilki Al-Qur'an ɗo Allah nandidini ɗum be diggali jippotoɗi dow ɓi adama gonɗo nder ƴiyende bana ɓi adama to diggali jippake dow mako o hultora o hoca noppi mako o sukka o waɗa koli mako ha nder noppi man ɗo banni nafiki en man bo ayaji Al-Qur'an man ɗo ɗe jipporto dow maɓɓe bana diggali catirta dow goɗɗo oya banni ayaji man kanje man ɗe cata dow maɓɓe warta kamɓe man ɓe mbawata ɓe muña ha heɗago ayaji man ngam ɗe banginan kalluɗi maɓɓe ɗe peftan bustuji maɓɓe ɗi ɓe cuuɗata ha nder ɓerɗe maɓɓe enon bo ɗe pistan kuuɗe kalluɗe ɗe nafiki en man kuwata ɗe cata dow maɓɓe bana diggali catirta dow goɗɗo on mo ƴiyende jippoto dow muɗum bana diggali catirta man ɗo banni ayaji man ɗe catirta dow maɓɓe Allah ceniɗo subhanahu wa taala o wi ammana kadin maƴƴe jaynanan goɗɗo yake feere to maƴƴe go acci maƴƴugo nyibre waɗa banni nafiki en bo ngoni ayaji majum ɗo ɗe jange dow maɓɓe ɗum waɗa alama bana annora man wangan seeɗa ha nder ɓerɗe maɓɓe amma to ɓe lortoka ha keferaku maɓɓe ɓe shirkuji maɓɓe kuuɗe e kalluɗe ayaji man ɗe battiɗitta ha dow maɓɓe bana nyibre kanum man ɗo jippoto dow ɓi adama lattiɗo kanum man ɗo jahannoɗo nder nyiɓe maƴƴe man ɗe nafaymo ɗo banni ayaji man kanje man bo ɗe nafata goɗɗo kanjum man ha ɗo imam Abdurrahman ibnu Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala nde wari o fassiran ayaji majum man ɗo o wi zulumat man ɗo fassiri ɗum be waade nafiki en man ɓe giya alama bana annora kam wangan dina labka wangana ɓe dede ɓe tokkoto nden waade wara hippoɓe bana goɗɗo oɗo jahannoɗo nder annorayel yiite seeɗa heɓi kanum man ɗon yayno nder nyibre wara kanum man dasa ukko nder ton o era o naftortako be annora yiite goo banni nafiki en bo annora ka ɓe ko'ata ha annabijo sallallahu alahi wa sallama goo ɓe puɗɗa ba ɓe jaynorto ɓe maka seeɗa waade wara hippo ɓe majum kamɓe man ɓe latto ɓe eri ɓe acci laawol ngol annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallama kanum man sekani ummatore to nden en paman be majum haɗo man ɗum balɗi ɗiɗi ɗi Allah ceniɗo fiyani en haɗo balɗol ngol yiite be balɗol ngol ndiyam kanjum en jangan boliɗe imam ibnul qayyim rahimahullahu ta'ala haɗo ha deftere mako maunde wi'etende al amsalu fil qur'anil karim nanen ko o wi'ani balɗol ngol ɗo en mbino ha ko sali imam ibnul qayyim Allah cenɗo yerdo moɗon mari deftere wonde wolwanande balɗi ɗi Allah ceniɗo fi ha nder al qur'an nde waddi ayaji man o wi'ata فضرب للمنافقين بحسب حالهم مثلين الله شنيدو ها آيا جدو أفياني نافكين تو ألاريا حال جنافكين من دو الله فياني بي بلدي دي أوي مثلا بلدل ناريا غل ييتي ومائيا ومثلا مائيا بلدل بون غل ديام أوي لما في الماء والنار من الإضاءة والإشراق قوالي الله شنيدو صفتي بلدي دي دو دي دي من دو أفي دو ngam to en ndaari yiite kam ɗum mari jayngol yaynan to ɓiɓɓe adama'en e ngeendam bo ɗon haa yiite e noon kadalika ndiyam bo ɗon mari ngeendam haa muɗum kanjum ko haa dunya jonta ni ɓe mbi'a haa nokkure ndiyam woni be yiite kam fuu ngeendam ɗon
e ha nokkure yite be ndiyam wala bo ngendam wonata wala bo ngendam man dam mara mushkilaji duddi Allah shenido na o bido ha aya je godde waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy min gadi ha ndiyam do kala hunde lattinde yende yere kam fu ha ndiyam man hunde man de wurtoto kanjum Imam Ibn al-Qayyim o wi ha baldi dido didi di Allah shenido fiyani nafiki en do bandol aranol kam bandol gol yite bandol didabol bo bandol gol ndiyam ko wadi Allah shenido fi dum bo ngam ngedam bibbe adama en dam duniya do mahido kuje de do didi Imam Ibn al-Qayyim o wi bana ngedam bibbe adama en dam lattake dam bocata ko sei be yite be ndiyam yite ma yimbe jainoro be yite man e defra be yite majum e ndiyam bo yimbe jara dum ngam ngeda be mudum banni Allah shenido jippinta wahyu Allah shenido jippina wahyu do jeyabe mako do bana yite yedinirta ngedam bibbe adama en be ndiyam do banni wahyu aya jippotode do annabo en bo kanum manto dum jippake dum yeditina yonkiji bibbe adama en kanjum o yi wal ma'u maddatul haya enon ndiyam bo kanju wiyete ha mudum ngedam wonata ba ko janguden ha ko sali waqad ja'ala Allahu subhanahu wa ta'ala al wahya alladhi unzila min as-samaa mutadamminatan li hayatil qulub Allah shenido wadi wahyu jippotodo do annabo en aya jippotodo do annabo en diga sama do kanje man de don moobi ngedam ngedam geeditinan dam berde bibbe adama en wastinaratiha e wahyu man do yeynan berde bibbe adama en kanjum to lortake ha der alquran o wi en tawan Allah shenido indi wahyu do ruhan dum ruhu ha der alquran e Allah shenido indi wahyu bo dum nur dum annora Allah shenido o wi ha der deftere ma ko teddude ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitab wa ya'fu an kaseer qad ja'akum min allahi nurun Allah shenido indani wahyu ha do nur dum annora wa ja'ala qabiliyata alhaya fi an-nur Allah shenido wadi ngedam da bibbe adama en ngurata bo yonkiji mabbe kebata ngura seha annora annora bo ngurtoto ka ha wahyu majum kanjum Allah shenido kanko majum o hibri en hado o wanginani en hal nafiki en o wi innahum bimanzilati man istawqada naran be non nandi bana bi adama jado hubbi yite litudhi'a lahu ngam yite man yainanomo wa yantafi'a biha o naftoro be yite man kanjum o wi wa hadha li annahum dakhalu al-islam bako bino den ha ko sali ngam kambe on be nasti silama fastada'u bihi be jainori be annora silama man wantafa'u bihi be naftori be silama wa amanu bihi be nuddini silama man ha ko wangi ko ngam be dol jankiri silama man ha der berde mabbe bo wa khalatu al-muslimin be jillo tiri be julbe ولكن لما لم يكن لصحبتهم ماده في قلوبهم اما او جيلو تير المبه جولبه من صوبنو تير غو ابي جولبه اندوم ولا باتي هاندر برده مبه انو رسول امام ولا باتي هاندر برده ها ديمده نون دوم هاداتا كانجوم الله شنيدو ناندي ديني به غودو اون جهاندو يوبنو يا كانوم من حبا ييته باو من تو او ييني ييته من اوري ناسين دير نيبري ييته من غنيفا Allah shenido nandi dini yite ma biden ko rufi be mudum annora ka be do man kojata ha annabijo sallallahu alayhi wa sallam be sahabo en mudum onandi dini nyibre bobe latta ko kambe man nyibe keferaku gonande ha der berde mabbe nyibe hautan go Allah shenido walla bo nyibre de be nastata ha mudum kawrije mabbe bawto be nasti kawrije mabbe be naftorta ko be annora ka be koata ha annabijo man sallallahu alaihi wasallam bada goddo on jamnudo yite naftoraki be annora haka ho anno ha yite majum e bandol didabol bo Imam Ibn al-Qayyim o wi thumma dhakara halahum bin nisbati ila al-masal al-ma'i Allah shenido yewti en ha bandol didabol bandol gol ndiyam bo Allah wanginani en hal nafiki en majum fashabbahahum bi ashabi sayyibin Allah nandi dini be ha bandol majum be yimbe ben wonbe der yiende derotonde jippotode diga asama fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq woni ha der yiende man do nyibe be diggali enon be makke amma li da'fi basairihim
ngam tampugo basiraji maɓɓe wa uqulihim e hakkiloji maɓɓe, ishtaddat alayhim zawajirul qur'an, curngiloji alqur'an caati dow maɓɓe. En mbino ha ko saali diggaali ɗi Allah ceniiɗo nufoto ma ɗum ayaji alqur'an, bolwananɗe ko ɓe kuwata, wa waidihi e kalti alqur'an, curngiloji alqur'an. Allah nandidini ɗum bana diggaali caatirta dow goɗɗo on gonɗo nder ƴiyeede, o sukka noppi maako ngam saatugo diggaali man ɗo. Banni nafiki en man bo to ayaji alqur'an caati dow maɓɓe, kalti alqur'an caati dow maɓɓe, wa tahdidihi wa awamirihi wa nawahi, umroji alqur'an, kaale alqur'an, ko alqur'an wolwanta kanjum man Allah ceniɗo yushabbihuhu bissawa'iqi, Allah nandidini ɗum be diggaali, diggaali ɓe pelmaali jippotoɗi dow ɓi adama gonɗo nder ƴiyeende. Bana ɓi adama gonɗo nder ƴiyeende man diggaali to caati dow maako o wawata muña dow, o muña dow diggaali man, o sukka noppi maako. Banni nafiki en bo ayaji alqur'an to ɗon jange dow maɓɓe ɗo pefta kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe kuwata, ɓe mbawata kamɓe man ɓe muña dow ayaji majum sei ɓe ko'a ɓe cukka noppi maɓɓe kanjum. Fa haaluhum ka haali man asabahu matar, imam ibnu alqayyim o wi haal maɓɓe ɗon nandi ɓe haal ɓi adama mo ƴiyeende wapi ɗum. Fihi dhulmatun, woni ha nder ƴiyeende man nyibre, wa ra'd e diggaali, wa barq e maƴƴe, fali da'fihi ngam tampuki maako nder ƴiyeende man, wa khawfihi e hultorgo maako, ja'ala usbu'ayhi, o waɗi kooli maako ɗiɗi ɗo, fi udunayhi ha nder noppi maako, wa ghammada 'aynayhi, e non o hubbi giɗɗe maako gite maako, khashyata ngam hulgo min sa'iqatin, ha felmaango tusibuhu wapotomo. Ɗo manna en ngi ɗum ha yimɓe goɗɗo to diggaali ɗo catana banni man o waɗata. E banni nafiki en bo to ayaji alqur'an ɗon jange dow maɓɓe ɗo, ɓe mbawata heɗago ayaji man bana goɗɗo oɗo wawata muygo nder diggaali ɓe pelmaali ha hultora, sei hultora sukka gite muɗum, walla ma maɓɓa gite muɗum, sukka noppi muɗum ngam ta heɗo ɗum kanjum man torroroɓe majum. Imam ibnu alqayyim o wi waqad shahadna, en ndaari misaluuji ɗiɗo nahnu, kamɓe man zaman maɓɓe, wa gayrana e tana meɗen, kathiran min makhanisi talamidi aljahmiya almubtadaa, o wi to a yiɗi ha paama misaluwol ngol ɗo, hoy jippingol dow yimɓe bid'a ngol yaadan kalkal zaman maɓɓe. Ka o wi bana jahmin ko en yankiroɓe sifaaji Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala, o wi kamɓe man ida sami'u shay'an min ayati sifat, to ɓe nani seeɗa nder ayaji sifaji Allah ceniiɗo ɗo, wa hadisi sifat, hadiseji gewtananɗi sifaji Allah ceniiɗo nde ɗi jaadata ɓe bid'aji maɓɓe, kanjum man ɗum saata dow maɓɓe masin bana ayaji catiranno dow nafiki en, ɗum saata dow maɓɓe masin bana diggaali ɓe pelmaali catirta dow ɓi adama nassuɗo nder ƴiyeende torrorto ɓe majum, wawata nango ɗum sukka noppi muɗum. Kanjum jahmin koyen yimɓe bid'a, ɓe giɗanango ayaji bolwananɗe sifaji Allah ceniɗo subhanahu wa ta'ala, to ayaji man jippake dow maɓɓe ni giya ɓe ko'a ɓe cukka noppi maɓɓe, ɓe giɗanango ayaji man sam, balma ɓe ɗoyloɗe, balma ɓe aaƴa ɓe mbolwa sam, ɓe mbiya onon kam wala ayaji kanum en man ayaji mbolwan ton kam sei irin ayaji ɗeɗo na. Kanjum imam ibnu alqayyim o wi ra'aytahum anha mu'ridin, ndaaraɓe kamɓe on ɓe ɗoylo ɓe acca ayaji bolwananɗe sifaji Allah, ka annahum humrum mustanfira farrat min kaswara, anumma kamɓe on mbi'a bamɗe kultorɗe ndoggi ha sharri ko wi'ete baroɗe. Ha woɗɓe kam mbiya acce wolwango min ayaji ɗeɗo ngam ne jaadata ɓe bid'aji maɓɓe. Wama ashbaha llaylata bil bariha, e ko nandini jemmare hande ɓe hanki bo, hoy haala kaɗo jippinka ha yimɓe bid'a ha zaman min jonta. En koƴo misaluji man yimɓe bid'a ba masalan jama'atu tabligh, ta hoci ayaji bolwananɗe haala da'wa ewnago ha lawol Allah ceniɗo, pistanɗe no annabijo sallallahu alayhi wa sallam warata da'wa, a waddi hadiseji bolwananɗi haala da'wa, ɓe giɗanango ɗum sam kanjum kam, ɓe cukka noppi maɓɓe ɓe ndogga ɗum, ɓe ndentina tana maɓɓe, ɓe ndento ha heɗago ɗum. Ɗume waɗi? Ngam ayaji man ɗe ɗo caata dow maɓɓe bana diggaali caatirta dow ɓi adama gonɗo nder ƴiyeende, ayaji man ɗe ɗo caata dow maɓɓe bana ayaji caatirta dow nafiki en, bana ayaji caatirta dow yimɓe bid'a, giɗa heɗago ayaji bolwananɗe bid'aji maɓɓe. Kadhalika yimɓe tijjaninko en
tawaddi ayaji bol wonande hala zikri hala salatu do annabijo sallallahu alaihi wasallam wat go salatu do annabijo hala to an warete tawa kambe an be gidanan go hala man sam to afisti dum de reno dum wardi ha deftere Allah shenido be sunna annabijo sallallahu alaihi wasallam tawa ayaji man de chata do mabbe be gidanan gode bana diggali be pelmaali chatirta do yimbe wonbe der jiende bana ayaji churungilande be nafiki en hal gura nafiki en gida heda gode do kanjum tawa be mbawata heda go aya jeman be dentina ha maje be tuma yimbe wolwanbe do aya jemajum be biyana dum ko wala e mudum kadhalika to alorta ken en misaluji man bana yimbe ikhwan wala yimbe sufa dum ko en bi ashkalihim wa bi anwa'ihim kala yimbe bid'a kam pat ba imam ibnu alqayyim o sappi ha do do to a hoshi ayaji walla baldol goldo a jippini baldi dido do nafiki en a jippini do yimbe bid'a dum yadan kalkal bana nafiki en kambe man ayaji alquran chatata do mabbe bana diggali be pelmali chatirta do bi adama gondo der jiende do banni yimbe bid'a bo bi anwa'i himbe gidanan go ayaji bolwanan de kude de be kuwata Imam Ibn al-Qayyim o yiwa ka dhalika al-mushrikuuna al-akhtilafi shirkihim. E banni hawtanobe Allah shenido boh, idha jurrida lahum al-tawheed. To tawheedi teedina nababe, wangina nababe, laplum talda tawheedi, watuliyat alayhim nususuhu. Nassiji, bolwanan di tawheedi man jangama do mabbe al-mubtila li shirkihim. Nassiji, bonnan di shirku mabbe, ishma azzat qulubuhum don perde mabbe nyongo tawa be gidanan go ayaje majum ndadum ha zaman min hande bo yimbe rewobe se hoendo ta wolwani be ayaje dentinan de shirku bolwanan de tauhidi ayaje bolwanan de Allah shirido yafata ko bi adama kautano dum yafoto ko luti non bi adama kautano Allah shindo yite kanum man wiete jonyor de mako aljanna harminama do mako tawa o yidanan go ayaje man sam bana felma go jippoto do goddo banni ayaje man jipporto do mako kanko bo ta rentini mo yago akawrije shehu en o yidanan go hala man sam ta rentini mo yago hamal buden o yidanan go hala man sam to a jangani mo ayaje bolwanande ta ya hasiro be siri dum kufru dum kefera ko dum shirku autan go Allah chenido ndaye fi go jeke konandi e majum ndaye rewgo buden nda ko Allah chenido wiyani dum tawa o yidanan go ayaje man kam sam ishma azzat qulubuhum berde mabbe nyongo be baata nan go ayaje majum dume wadi ngam ayaje man de don chaata do mabbe banano diggali be pelmari chaatirta do bi adama gondo der jiende jiende man saatirta do mudum to derdiraabe julbe do dum ballol gol Allah cheni do fiyani en walla ma bandi didi ballol aranol kam dum ballol gol yite ballol didabol bo dum ballol lattingol gol ndiyam yite ma hal nafiki en man Allah shenno nande diniwe be goddo on jahando der nyibre o yehi atana mako hubbani mo yite o yobni o do yaha yite gonge nyifrimo bana on aftoraki be yite man do banni nafiki en bo naftorta ko be annoraka be ko ata ha annabijo sallallahu alaihi wasallam bana goddo man naftoraki be yite an banni himbe bid'abo be naftorta ko be annoraka be ko ata ha himbe sunna enon bandol didabol bo bandol gol ndiyam yit ndiyam to don jippo do yimbe do dan wardan be pelmali be diggali be majje bi adama hultora ngam majum o haa sukka no pimako e banni nafiki en be yimbe bidabo ngai nafiki en do banni kambe bo bana goddo on mo pelmali jippoto do mum be diggali wawata heda go sukka no pimodum kambe bo en bawata heda go ayaje be hadiseji bolwanandi kude mabbe de be kuwata kanju wadi be dentina ko e mabbe be dentina tana mabbe a heda gorum be ko abe chukka noppi mabbe to en ko en jippini dum ha zaman jonta bo kanjum man dum yadan kalkal ba imam ibn al-qayyim rahimahullahu ta'ala o sappi hado o woli bolle tilimde kanjum o wi wa kadhalika al-mushrikuuna ala ikhtilafi shirkihim banni hautano be Allah chenido bo pat be none mabbe be fu idha jurrida lahum at-tauhid to tauhidi labbinana mabbe wa tuliyat alaihim nususuhu ayaje bolwanan de tauhidi man jangama do mabbe al-mubtila li shirkihim bonnan de shirku mabbe ishma azzat qulubuhum berde mabbe billo na en non zaman jottana
onon ka sai ayaje man bolwanton yimbe na onon on chukki yimbe be hala gota ha walla bo e pewa e biya be kadi yimbe jangugo alquran be kadi yimbe yago masalan ha goddo wadana yimbe du'a be kam Allah cheni do Allah andi no yimbe tammodi be mabbe pewa banni alhali bo e biata haqiqa ayaje de yimbe sunna jangata do mabbe kam be billoro be majum be kuda yimbe sunna walla bo dilla ha ardibe be ngada yimbe sunna be ardibe kanju imam ibn al-qayyim o sappi ha do wa saqula alayhim ayaje man tedda do mabbe law wajadu sabila to be kebanno lawol ila saddi adhanihim be chukkano noppi mabbe ta be kedo ayaje bolwanande bid'aji mabbe di be kuwata be shirkuji mabbe di be kuwata do ibn al-qayyim o yito be bawanno be ngada be chukkano noppi mabbe kam la fa'alu da be kuwanno wa kadhalika uybanni najidu a'da'a ashabi rasulillah taweni yimbe ben konne en sahabo en annabijo sallallahu alayhi wa sallam kambe ben wiyete rafida yimbe shi'a kambe man bo idha sami'u to be nani nusus as-sana nasiji man tan di alal khulafa'i ar-rashidin do sahabo en lutan be annabijo nayo abu bakar umar usman ali to be nani ayaje bolwanande mantande abubakar en man be umar be usman be ali wa sahabati rasulillah e ayaje mantande sahabo en nelado allah sallallahu alaihi wasallam yimbe shi'a botonani de tawasaqula zalika alaihim jiddan dum do man dum tedda do mabbe be ngida nan godum samto be kebanno be bila ayaje man do be bilanno de walla boto be kebanno be chukka noppi mabbe ta be meta nan go ayaje man do be chukka noppi mabbe to banni be bid'a ngai be ngida nan go ayaje bolwanande bid'aji mabbe ngam kanjum man dum teddan do mabbe dum billan be dum billan noppi mabbe bana dum billirta bana pelmali be diggali billirta bi adama gondo der jiende fa ankaratu qulubuhum na yimbe bid'a kam ayaje bolwanande bid'aji mabbe kam fu tawa berde mabbe jankira dum wa hadha kulluhu shabahun zahir o yidum do man pat Allah shirido nandidini dum nandidinki bo banguki wa masalun muhaqqaq min ikhwanihim min almunafiqin dum misalu wol bo gasnan ngol yimbe bid amando be don nandidi be der irabe mabbe wiyete nafikin bana nafikin sudan be kefera ku ha der berde mabbe be gida heda go ayaje be nasiji bolwanandi kude mabbe de be kuwata bani yimbe bidabo bana imam ibn al-qayyim waddanen misaluji be misaluji di gadduden enen gondaadi ha zamanu jonta be gidanan go ayaje majum o ikhwanihim munafiqin fil mathal alladhi darabahu Allahu lahum bil ma'i fa innahum lamma tashabahat qulubuhum tashabahat a'maluhum ha misalul gol Allah chini do fiyani be misalul gol ndiyam de nafiqin man do nana yimbe bid'a berde mabbe nandi be nafikien banni kuude mabbe bo nandiri be nafikien to nden do dum baldi didi Allah cheni do fiyani en dum baldi di nafikien amma to en ko e baldi man do en jippini dum ha zaman men jonta en tawan baldi man di jadan be majum nane ma kan juwete fa'ida darse je meden de do jangen irin baldi di do man pisten ko woni e maji jippinen di ponen di be zamanu jonta ngam enen man ngazitinoroɗen be majum alquran enen man nde wolwanta e nde salihun li kulli zamanin wa makan allah ceniɗo o fondu en o risku en nango bo hutinira subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin